KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma KP hokkata on série mon hoddiro nedoyde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dade hoddiro Mayram an kam an ko woni problème ma Aida rew ha kange da sa hangam ma bonno jawdi no fewi mama ñenden mi hawre jaari hande kadi jaari kadi an be jokor hangdindema jaari jamma jaari nyalawma sa ummi may jaari arene an woppu o fami hade mabe hangdindema mama wona dum de ko hollum to kewmi joda do tan so mi wulama ñenden don jaari tawi kam o wirti don ari o jodi min sax comme diddunodo mais o ardi ko jam kedi moy mais mama ko wi ham ko wi ma ko jam ma wona jam de gilo haali dum no hande cikanum sappo finande mais après mijim no feewi mine hore mi fuddim jogade hen to oyo musiki hoddiro kebdo hamo jungo Adama yaltani Adama Sihil Ousmane Adama holno jungo Adama wawi natirde hen oyo yi Adama e Salija wona go wona didi ewe jalta ebe nar te arindi mama sali hunde fuer jarendu hakkunde me Ousmane kon so tawi tan
wi Ousmane manda wi Adama e sal e mama Sali e ben jaata ya quelque chose de parce que Ousmane alano do en holko Adama waddata mama Sali kono alandi mama Sali so haangama walla ɗaayi fuuyi Adama haangetaake ɗaayata sabu aɗa anndi Adama no waade Ousmane Adama e Ousmane ko sehilaaɓe alaa ko waawi seendude mumen ko ñalle o waala oye aɗa miijii ɗum mama a wawa famde sax min e hooram mi yawano jabde nannude me heggilam mais no miccimi ko jaari haali ko par ce que un jour no bale bale ɗum heeɓi kam nde Adama ari ɗo caggal ma o wi kam on pari pour wallude kam mi bonna reedu Adama wi ena pari pour walludema bonna reedu an reedu ma nduɗo i Adama holko wondimo e reedu ma sako mo bonna ɗum voilà ɗum tagi no jaari wi kam noon nde haqqillam ko toon tan yeehi pourquoi kanko affaire o jaranimo pour wallude kam mi bonna reedu ka suka de kono wonko miijiɗa no miiñoriɗa ni noon ne wawi wonde sabu Sali na waɗi capable hunde fof ene jarani ɗum kono noon ha yeeso ko laawol kala ko woni e lahal ma juuɗen jibbitu en tout cas mama min mi jahlide mi jahli mi wawa ɗanade ɗum tan woni e haqqillam te min Adama o gandumi o mataw suusa wadde kam ɗum ɗon komi salminanama ala deedi de balɗiɗi mbiɗa hattima a ɗoɗo tan ndeeƴa ko gonɗuɗa ko gonɗuɗa aɗa deeƴi ɗeɗo balɗe mino ala hayda hay batte min kay ɓeyɗe Allah waɗi artiɗo e galle hankidino holko musma sagata deeƴirndani min ɗeɗo balɗe fof mbiɗa hattima nen aɗa andi min ka sehila mi yiɗa hakkunde men ena daña probléme ko heddi hen ko mi yiɗa mbeɗa suudma e gueɗam no mbanoɗen adana ni noon jiɗmi mbaahen mi yiɗa caɗele ne arta hakkunde men non tan kay weeto sabu beelemma hakkundam e ma gila gartumi faari joni wahino wano ɗum jinnomi hakkundam e ma mi yiɗa ko bonni ɗum kono wonko ganduɗa mi wawa suuddema ɗum mi ronki dal aɗa andi gila gonmi galle yaaya ala yaaya kadi ñaɗami min sagam hono kam ko mi yiɗani inde yaaya ne yalta hen hay innudemo wona hunde welde kam ɓe gonmi galle mamo de mi ƴettino toon reedu mbiɗa sowino kono holɗum komi bonnunoɗo ɗum komi guittunoɗo ƴettinoɗo reedu kono mi ittu ɗum sabu mi yiɗano dañjudemo ko haydara ittu ɗum holɗum mi bonni reedu ɗum la ilaha illallah muhammadu rasulullah ay kumbis bonnude reedu mais a famani aɗa andi yaya hakkude amen wonano ko ɗumin noon mais est ce que an aɗa andi ko woni bonnude reedu aɗa andi ko woni bonnude reedu ina dañjudemo haydara mais ɓiɗɗo mo mbaɗɗa hol probléme makko hen ɓiɗɗo ko innocent ɓiɗɗo waɗani hen hay batte o tawaka nde dokkeɗɗa yaande o humani dewgal ma yaa an kay saɗa jogui mette hollam min dokkuɗomo yaa malla kolla yaa mais naggam bonna reedu ko nanneru ma min mi nehima nennede haqqille cufago tan jakkuno kam ne kadi yiɗano yaya mi andu ron kono anduno mbanmi tan e joni min ko kalanta men ko pour hol ɗum
ila suudema haydara kadi hakkilla mo mi ronki yo wona yam somi miijima ɗum tan min fof mi ronkata hayda anaade fof mi daña mo e joni anke ronkiɗa kono min ke joni kam ko mataw ko jomiraɗo subhanahu wa taala o kalanta kadi min ke wona min mbawɗa yafnade jafnima ko Allah par ce que aɗa andi kam ɗum ɗon kam ko mbaɗɗa ko haram ko ɗon tan haani ka barɗo hoore aɗa andi kam min mi yaadata e ma ɗum kadi min mine haanima ndiɗon needi kadi aɗa andi sa suuɗi kam ɗum ɗo il faut cuuɗa kam ɗum par ce que aɗa andi somi nani ɗum holno wayata e ma holno wayata e am mette ɗan jogiɗa toon de ko mbiyata aɗa nimsita ɗo mettini ko mataw ko joni ko min jiɗɗa nanude mette ɗe a nanni kam mette ɗe ngati mi ɗum ɗo ko sok wonantami mi nehranima ndi needi mi yamirtama nden yamirore ɗum ɗon ko haram ɗo ganduɗa ɗo haram hanno ko ɗon haaji ene yaafu kam rek ala yaafno Allah wona min ko Allah jafnoɗa ngati wona min o mbaɗɗa ko hoore ma mbaɗɗa ñuubino noon feewi par ce que ko mbaɗɗa ko bonande ko ɗon tan wawi haadde warde hoore mi yaadata e ma ɗum hannde mi yaadata e ma ɗum janngo nene a faamani mi famata ɗum mi famantama ɗum hannde mi famantama ɗum janngo mi wona famanomo ɗum ɗon en donc somi waɗima expliqué o waɗiran ni kay an mi famano aɗa ɗum Jare, Ari. Jara jare. Ça va c'est? Day jam. Mawdo. Mokbe. Jam tan. Golden. Mawdo be. Nongo TikTok mo yewtuno dam de nyande jaka o TikTok no nadde yimbe de. TikTok an haala TikTok an TikTok nyanden ala fo ka wiyani kam e wi ko mi bandi ko ala fo wiyani kam hen. Ayim fo noti kam en jetto ambiya TikTok an haala TikTok an. Jaka TikTok ko dum woni fendo do podde jama do woni nadde jawdi. Mi andali jala seeda kadi birawlu watte TikTok woni nadude jawdi miliyarji jam mi andal dum mi non mattu jaka TikTok bandi TikTok caga defat hangere ko do won non jon ko holum jidda wala tun joni ya nadange TikTok no mebira jawdi a pari eyo Musa oto jonen marché e jonno marsude ah oto ala marsude ko TikTok woni marsude je ko dum won dawi de lam wana mi hanin celda eyo mi nata e hunde hay dara kalko nanmi taw ko intérêt won do haali gonga ayani kam mak ayi wallahi ayi dum baal wallahi TikTok wadi ham non wallahi wala ya nadan tum parce que jaka ko dum wol milliard jidi joni an Musa so nani TikTok e sar way yobbi kaman min kam TikTok do wa ma yobude de ala an som nani wonni mo vidéo a ɓeyditima haalis o ɓeydima guudi o ɓeydima heewde eyi joni ko nden ko ɗum jawata kam TikTok on si dogi wurtinade ɓe mi yoɓete TikTok to ko dogat force o dogat ɗum kay ala ɗum ɗo ɗi heddi ko an ko rokkat mi rokki ala probléme yo TikTok on dogo rek eyyo eyyo he Musa na aɗan ko jimmi joni kalnami affaire wona liggoɗa loojoɗo otoji eyi joni ɗum jimmi kaala pour kirene ɓe gara min ko otoji mi lawɓata mi lawɓa ha laaɓa min ko ɗum mi woni golle an a nani min ko otoji mi lawɓata mi lawɓa ha laaɓa cer a nani Musa aɗa wawi ɓiñde aɗa wawi ɓiñde ɓiññude mi wawi ɓiññude ɓiñmi ɗe Musa ana jalat mi wiyani jaleɗe komi ɓiññu mi ɓiññi jeew yaltiñiñi ɗe yaltiniɗe ko soro Macky Sall mi hinnitiri ɗe soro président Macky Sall mi hinnitiri ɗe soro Macky Sall soro baba Macky Sall komi hinnitiri ɗe ko ɗe mi hinnitiri ɗe soro Macky Sall sen jaggiɗilam elo balɗe alhamdulillah reedu ne heewi tan mbeɗa wiya mi yima ko aldani hen aɗa andi min kam kala ko mittimi ko muusi kam somi yippanani mi fofata gonno koye jamanu musɗo jamanu mo ganduɗa ɓiɓɓe ko mbela fof mbaɗa tawa tinata te so yalti
e kulani ala fof mbiye ko needi ma tawa ala andi tampere ma e gollal ma no tampirɗa ɓe ma ɓesgu men ngu anni men kala men ngu kummiskata ko so waɗi gatti jan sarkere mbedde hamin jooɗi ɗo tan ndeɗo balɗe omo deeƴi tan omo deeƴi ɗum anan ko woni ndeɗo ndeyɗa woni on probléme ma o nene min de holko cuuɗam ma ko le fof mi haalama mbimi ko holɗum nde gonnomi hedde yaya nden mi woni no cewiɗo joni noon ala em anjem mi yiɗa dañde makko ɓiɗɗo mi bonni reedu yatan ɗum ko misde haali bon bonni reedu o de waɗi bon haali bon o waɗi kadi ko ronani on tawa e commis kam holnede ɗum ndi jeeɗi hoorni Tidiana Sarkidara a haali kam noon haala ko muusi a haali noon haala ka fof ɓesɗo jeeya hoore mum sin sara kadi so neɗɗo jibini tan tampi wallahi te ɓesgo hannde mum a ñamnan hoore ma ha para yalta beddaniha ɗum enen hanki wiyete ko gertoɗe gardoto coppi ndewa heen hannde wiyete ko coppi gardo gertoɗe ndewa heen so aduna watte wiyeede noon tan goni wallahi boni e taf noon so tawi sofu wiyen ardo gertoɗa walla yittaɗa holnoɗe gilo haalni kam ɗum faade hende nane he ɓerdam he tan no guƴƴo mbeɗa ñaami mbeɗa haari ngannduɗaa komi ñaamano mbeɗa wiya hami yima tan mi haalanma jewtude nan ngati ɗum ɗo kam min kam so tawi ko haalde gonga wallahi ɓuri kam gandal te ñaan sarkidira wallahi mi faaminima nde tawno min oɗo ko kaala ɗo joni ko kaɗo haala allah den siidi ko ɓuri ketto ka ɗum mimen aɗa mo tawi ɓe ganda bone en jiiɗa bone kadi so tawi neɗɗo andino ko woni bonnude reedu ko wallahi agino waɗata nde tawno neɗɗo tooni ɗum waɗa ɗum haydara wallahi goo a tooni innocent mo ngannduɗa tinaani maaraani te anndan so tawi jibinanoo holko nafanoma holko nafanoo aduna o mbarɗaa ɗum gila yettaaki mais enen de anndi dewle kay nden maarabo jooni neɗɗo watti hokkude hoore ƴamdorte goɗɗo kono enen nden wonaa neɗɗo finan tan mbiya hokkama kay kono hatta joomum wonen hay so yiɗa jibina ɓiɗɗo kono wonde reedu haa hene bonna enen en ngannduɗaa on bone en lonaani ɗum en caccani ɗum en nehani ɗum kadi ɓesguji meɗen so are meɗen aɗa anndi wonanta ko ngaalno min min lay ngannda tidian salkidila kadi naara heen kadi nguura heen kadi maara heen hay so naɗa wara heen kadi keɓɓuɗa heen kono fof de e waade noon neɗɗo ni hannde jamanu hanke o jamanu hannde o jiida tidian salkidila hay so yo yiɗa ɗen jaade makko o yiɗa ko hankadi enen koye meɗen paami ni yaya ko jasɗo hankadi hakkude maɓɓe wayi ni kono kay bonnude reedu omande wa wattamo ɗum soutenir wattamo ɗum soutenir hay gono wattamo ɗum soutenir par ce que eɗen gandi ko haram ko goɗɗo fittama kono noon artata mbillema sigi sa ganda ala ko gonda heen kanko baɗɗo ɗum one ñagontoɗen allah konde allah yaafotomo oɗo bakkat moɗo mo waɗi ko heddi ko noon tijana serkiɗiɗam ɓiɗɗo ko paso kadi mbinen ko suuri ko ɓe mbimo kaldal tino ko ñaaji ɗum fi sabilillahi kaɗo ha woti commissaire ma kalduɗa ɗum emin ɓi yumma oɗo mo ngannduɗa kala ko ñalla e ma koye am waaltata kala min ko waala e on koye ma finata hay goto e meɗen meeɗa jamfade goɗɗo hay goto meɗen meeɗa haaldude goɗɗo koni siya yo haat hakkude meɗen gasen ha luggiɗe ngubben ɓe tawno won gacce ɗe ngannduɗa jaɓtata komi yaade ɗum fi sabilillahi hay ɓinguel yumma ko ngel ɗo mo gonduɗo e galle he so tawi eɗen mbawi rutti par ce que jamanu hannde welani ɗum sen nananama min wona question ruttinir min ko kulol jaggimi kulol jagguma kono artata gille ma wallahi mi hulɗo anda ɓuuro par ce que no jurmama hannde wonani tawirannomami kono noon ko kulɗa ko fof tinoɗen ɗum gasen gubben ñaagoɗen allah subahanahu wa taala nde allah yaafotomo allah yaafo enen kala jaggen ɗum ɗo ko huddirma allah fawi meɗen sigi sa ganduma ne hani mo ndernide te a watta ko way noon te kayne sinno o tintini noon a wonnata ko way noon kono noon ala ko wawa hen tawɗa kan ko waɗanno waɗi gasi
ñagolen Allah subhanahu wa ta'ala nda Allah yafo enen tan gatra hakkille ma gatra hakkille ma ñam jara gatra hakkille ma ganda ko so way non jaram sit sa min bono merbiya ala jodan kirun ha boy merbiya parce que non de min wara ko kalda ko ne tiwonde to gobdo taso mon fon ko mon tuti be ñomi do ko biye to galde kam wala la do les cliente nani be lawo inshallah ay jaram sit sa gatra hakkille ma ay jaram ya men no inshallah jaram foto na baba ngal to sa inshallah bele min nodduma gilla nana jagayka Musa min noddima ƴettata appelage am somi haaldema a jabata ko kam Musa hol probléme ma holko woni Musa min yiddame ma wawa iwde naati ha pari wawa iwde Musa min ko an tan jinmi e gurdamam Musa mi natti ɗanade mi natti ñamde mi natti yarde mi wawa pertude adunam ɓurani mi pertudem wallahi man nani ko mi sande so butire maran mi haalde mi gelli non koy fanan dem wallahi ko njurum goyam mi paade ma ko sino ko sago artirde ɗiɗon kirdeɗe artirde ɗiɗon momaji men belli mi artirande mbisa ala ka wiya sababu nde min ala ko mi wiya ko sababu nde an alan ko ɓuri mettude aɗa ndaara hunde ne yatte ala ko mbawɗa e mayre goyami ko jurum faade ma hande ma anda fof ko nandara bote ma yeehi so mboɗo wawno tan mi artira ɗum woni komi wawa mi yeehi mo wawa kuuɗes s'il te plaît mo wawa alandi sa ko mbanmi fof pour an sacrifice uji ɗi mbanmi pour an hakkundam e ma Musa min adunam wadde ko jiɗɗa mi wuura mektere mi wuura an wadde somi anduno ko ɗum a yi oto yiiloyomi oto artiram accanno kam mi wuura gurdam goɗɗam par ce que wa artudemi ha paari aɗa waɗa mi souffrir min sa yejjiti to ndewduɗen ɗo min mi meeɗa yejjitde ko ndewduɗen Musa virgule e ko gurɗen mi meeɗa yejjide virgule e ko gurɗen mi yejjita somi yejjiri virgule aññal yoɓali dimminna ko bis mais mi wawa mi rukki accam Musa hakkundame ma ko maytitta ko ɗum saɗo wuuri min e ma mi accatama jamais aɗa andi kam goɗɗo capable bonnude deedi ɗiɗi wonene waɗi capable ɗum kan ma mi haalde ko ɗum hoosi kala yidde wonnode am faade ma a yiyani ko yidde mbaɗirmi ɗum jiruɗa ko bandiraɓe yeɓoɓe ayaw pindi média on calminama mone mon foof indi mum e yettode mum en garti gam humnude aadi no gowɗen wadde kala yontere ɗum woni chronique meɗen chronique du jour e ñalawma hande inde chronique meɗen mbiɗen ko Sénégal wonani foti wonde wona o Sénégal ganduɗen wona o Sénégal Valdiodio Ndiaye Mamadou Dia Léopold Sédar Senghor Ceerno Seydou Nourou Tall jangguini en violence wona komen woto jiggoɗen ko janano gaten peɗeli piccen nimsa jolana en walla nimsa lomto holi enen holi o sifa holi enen holi ɗe gueɗe en gona South Africa naaɓe en gona leydi witendi Rwanda ɗo génocide 1994 sari saki bonni en ɗam taƴi sehilagal bonni koddigal holi o Sénégal mo gonɗen gande koye boni ɗo pays de la teranga ene wayno yerodirte e ɗe leyɗele South Africa e leydi witendi Rwanda to banggue bonande le pays de la teranga haali hoore mum teranga ko teddugal e ɗemgal pular gande bandiraɓe politique ko helmere nandude e penetigi te leydi ene wayno waɗi ɗum ko kuule te so tawi kuule gonti paɗe dambordu garɗo kala ɓorno wonɗo Sénégal fayi ɗo fayaɗo ala e ndiyam ɓesgu leydi Sénégal waɗoɓe dawrugol worɓe e rewɓe garte e gonga gummoɗon e dow asman jippoɗon e leydi gandon leydi Sénégal
ko jam aawi leydi Sénégal ko jam fuɗi e mum leydi Sénégal ko koddigal hakkunde hoddiɓe leydi Sénégal ko jaadigal enɗam haysinno tawi politique ina miijo sarde ɗum holi yo Sénégal mo gonɗen miijo boni kono kadi hakkillaji jiiɓima e ɗe balɗe ɗe gonɗen ɗo ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɗiɗo kala takkodiri tuuma hakkunde mumen on tuuma rutti woni ñawore bedda Sénégal mo gonɗen hulɓini Sénégal mo gonɗen tampini wona ɗum gandoɗen wona ɗum gandunoɗen wona ɗum tigi ɓen mawɓe janginno en holi enen holi fitina holi enen holi enen holi ɗe baɗe bonɗe holi enen holi helde fusde sarde wujjude e wadde kala ko wela chronique men hande ko ɗo haaɗi en dokkodiri e bandiraɓe aadi yontere fande so Allahu lamɗo jaaɓi chronique men hande wi en ko Sénégal wonani foti wonde yo Allah hokki en wedde jaam yaani tawan mbaɗɗa sin mbaɗɗa e tampere en fait noddirmami ko jaam par ce que ka ɓiɗɗo ɓe ɓiyam jadata Fatima ɗoyi kadi yiide men galle haɗa ara ɗo ara sukaɓe mi yii kadi ɗeɗo balɗe oɗon gaɗo ɗo Ramat aɗa waɗa mo fréquenté kadi ko puɗɗimi famde tan e comportement makko wonko puɗɗuɗa ñamde haqqille he kay jiɗɗo nawdemo banggue ma banggue gurdam ɗam gurɗa ɗam te kadi min ɗum waɗanimi arrangé par ce que min sukaɓam komi neɗo ɗumen no potmi nerude ɗumen kadi Ramat ko ɓiyam Fatima woni ɓiyam ni kadi wonko jinmi kadi wonayam e nder galle he somi itti ɗumen noon to yummi bamum mi addi ɗumen ɗo responsabilité mum koye am donc jinmi tan ko fawe lawol pewngol kadi mboɗo andi niidi ndi nemi Fatima e Ousmane ndi ko hono ndi ɗum niidi tan kinno mawnam niki ɗum donc mi yiɗa ara ɗo ko haal pour ɓe mbiyata ko so tawi ñalema bonata to yaade bonnoji aɗa ƴetta aɗa naata e gurdam muɗum aɗa wiya aɗa waɗa ɗum influencé a nawɗu ɗum gurdam ma nafi kam makko Fatima a indi kono wonno mboɗumi sara muɗum mi jaɓani kala saaha diftuɗa haqqille mum kono Ramat ana fuɗɗi diftade haqqille mum par ce que comportement makko e galle he fuɗɗima change uji ɗum noon mbino mi nodduma jekka teranga hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo mi waajuma mi haalama kadi mi rentinma mi yiiɗa fréquentation ma e Ramat mi yiiɗa kadi ko mbaddata koye makko ko yaarit ko mbiyatno wono min kam ko min soofi yummo ɗum waɗi diwat foɗɗa koye jaari yani pourtant ɓiye ko minen jaada jamma e ñalawma kala toon nanni ko naati ɗon kadi kala dilmo piimi hamon sarɗo jooɗi pour holum ana halani ɗum ɗon wiyamon on jaadi ko noon jiida te kadi tiiluji ma e gurnama an hoore ma ɗan on jiida o meeɗa nadde e tiiluji ma ko gurɗa ko hata wurani ɗum wiyam banmi ɗum koye éducation woni koye janngude an a janggana waɗa joguiɗa hankille ɗo poursubil ko ɗum woni jangde ma aɗa naata e wuuro ko ñallini ganda ko wallini garda mi janggani wadde on jiida mi janggani mi tarani mi anda ko tubak haali kono ko mbawmi liggiɗo ko hay jannguɗo ha heɓi bac plus 8 wawi jinni gon kay an ko liggiɗɗa ha jinneji liggittaɓe on kadi kadi mi haalanma min kam wonɓe hokkuma respect saabu so mbima hande mbimi ko neno an mi sikki sa yi won yittere wotere tan kersugol seeri dokkumami à cause de ɓiya o Fatima mais so wonano ɗum ɗon kala mawɗo mennoɗo darnude kam e lawol ne haala mi holli ɗum mi haalni ɗum ko andano komi cohlel de kono mawɗo remto kam saabu koye tali o darimi ala fof komi yiyani ala komi nanani ndar mbindumi ga ko chemin hajam ala hen mi ligirani hay goto min horamde probléme am rek yoni kam ñanden mi ari ɗo ko kalɗa o fof nene nofuram kanta noon mbiɗa bomiɗo noache ɗo a mbiɗa mi changé ko cukalel o ko andi o yo Allah yafam kono an anda ɗum walla anda ɗum ko mi waɗimi influencé
ok o mi waɗanimo ɗo haydara haalanma kadi kal ganda mi parani mi gaynani saabu konngol mbiɗa kam ñanden ko ene muusini saabu arante kam ne muusi kam ka debbo aɗa jogui ɓiɗɗo debbo ene waɗino hunde hay somi waɗino en tant que mbeɗa yaada e ɓiye poɗɗa wadde mi sutural kono wona wiide aɗa wiyami komi bonɗo debbo haala joni eyi no hankande heeɓi jabta haati ko ɗo keɓɗa terminus ka bandi ka kacapan ka bobo yaare mboɗo andi ko mbaɗɗa capable ay so tawi ka jarowo aɗa mandira min ko ɗam ɗo bala jaam jalami ha par mi wiye zendeng mi huɓe dow ma min ala bobo boniromi nedi e bedde sah noon e nder gallam ka bobo ketto a gasani jibinede ko kalɗa ko he gonga a ɓonande yimɓe dow mbaɗana ɗumen less ala appani mawɗo appani cukalel te mo kalduɗa fof deƴƴat par ce que joguiɗa ko ɗemno maɗa file ɗum ko wona min so tawi ka bobo yaari min ma andu komi mawɗo yaari tigui mboɗomi ɗo min mawɗo natta ham sa cukalel aɗon kalda mami do yaltugallam te à partir d'aujourd'hui koyngal ma o duɗi ɗo mami yaltu e suudu mbeɗa wiya kono minema weɓata wallahi ma taw min ɓuura wawde mandil tawi ka mandil o min ko ndiyam ɓalla jaam ɗam ɗo jaram ha par mi wiye zendek mbaɗa huɓɓay dow ma an ma anda wawa koyngal ma dokko ɗo e nder galle he te so wimo noon tan jaam sayi bandi kacca pan mandilo Amadou Moussa le grand chroniqueur no mbaɗɗa toñangue mi yewnima de ɗeɗo balɗe a waɗi rarde min ɓuuri yewndema haali gon ko noon pourtant même Moussa an ari ɗo no daara on jour o noddi kam haali gonga aɗa andi ɗeɗo balɗe mi waɗi absenté seeɗa c'est vrai mais ça va mbeɗa selli mba Fatima joni ko samori haali fall ko ɗum woni probléme o ɗum saha kulnomi haalandemo ko ɗum waɗi kam raare galle o parce que situation o waɗi critique pour l'instant mone clinique koye soin o woni ɓeɗe mbaɗema ko dal en tout cas mboɗo jiiɓi dal mboɗo jiiɓi no fewi ɗum waɗi hay ligguey o ene jiiɓori kam par ce que mi huuli aɗa andi communication wonko jaɓani a wawa dawdata wonde probléme uji et puis wala mbaɗa liggey ma mais ko samori quand même bon wonko ɓuuri so heeɓi ko ɓuuri ɗum omo yiɗi vraiment min de pour Fatima samora photo accédé guilli Fatima Amadou Moussa hana a yaali Fatima dow ha less tout est ok en plus himo yiɗima Fatima no horsinima min dal si wonno miijam a waɗay accepté Fatima ali au moins ka gorko a jiiɗa e Hafsa Diallo biyo voilà ko min woni min waɗi probléme walla ko min waɗi foof an ka gorko aɗa faami situation par exemple neɗɗo aɗa andi Fatima no min mbaadini min ko liggey rendini min te hande nanguirmomi ko comme banam debbo mo jiidumi yumma e baba wona gueɗe wawa ɓennude hakkude amen kadi min mi haalnimo ñanden mi yi hamat momi convaincre haw wi kam mawo ara pour wadde reprendre liggey ali fall le même jour o ƴetti décision pour wartade yarde ɗeɗon poɗɗe ɗum woni hande ko nañimo clinique mais weeɓani noon andi ko woni gilli gilli weeɓani accude noon de en tout cas min ko juste un conseil a foti dañde debbo noon te Fatima ko debbo Fatima no yiɗima Fatima ko jontaɗo Fatima no horsinima vraiment moi je pense que avec aduna o e waylo o sa dabbude joom suudu min de min miijam mi dabbat yiɗɗomi mais nak la décision finale vient à vous vraiment merci beaucoup aɗa andi ko tagi mbiya merci beaucoup au moins a wawi famde ko kalami ko par ce que so wonno Hafsa Diallo hay Moussa mo pamnomi adano ene ɗeɓi lundade miijam ngo au début mais mboɗo andi au fur et à mesure mo faam kono Hafsa Diallo mi ronki yo faam mais an hande mboɗo andi ma faam pourquoi par ce que mbiɗa kam décision finale ko min jogui ɗum vraiment
vraiment de ce fait wadi mbimami merci beaucoup aradi merci ko firti mayen kaldum après en tout cas min jol fo wiyata yene ko woni ada ara yidani kam Fatima parce que Fatima moi je vois pas ses défauts tout est ok en tout cas ko jontado ko neddo vraiment en plus himo respecte liggéey makko en tout cas dal min hida ande hande moƴƴi Fatima no moƴƴi Alifa merci beaucoup encore une fois la décision en tout cas Fatima t'inquiète pas kala gorko yidde hewde waaw Fatima d'accord mboɗandi weeɓani debbo huccita e ma wiyene yidma jaran ɗum wadde wona gueɗe weeɓani vraiment kono ɗo mi jaaɓi mais ko heddi ko min sino mi haalanoma mboɗo funta mboɗo joue e sentiment ji makko la d'accord mais min je la dis clairement mi haalnima hawnani ko liggey waddi min e hande komin famille ko miñam komi mawni ko tu vois on continue e manam e wonɗon lancé mais wiide wonde ina waɗa gueɗe goɗɗe ko yiɗi ko min franchement min dal simi faami Amadou Moussa et Fatima c'est impossible c'est l'amour impossible voilà donc a famille de mon frère no mbatten bene rédaction prépare à tout à l'heure merci beaucoup ok merci beaucoup adjara ok ɗum nouvelle ɓurata ɗum welde il est temps nak mi waɗa engagé e Fatima mi waɗa engagé au combat alhamdulillah KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma